alhamdulillah rabbil alamin Allah jooma ande mi anda kala holko ñalli galle mawɗo lappulto sama amon jayru gila hanki mi yahan toon kono ɓernam nden dari no feewi salamu aleykum waaleykum salam ñale baw ba pul aɗa selli ndela cam mo galle mawɗum ni tambol woni ndangay cam mi mbaɗɗa e tampere mawɗum machallah ndangay ko mawɗum kay mawɗum ni cam en jetti Allah danni jam tan woni toon mawɗum te joni mbeɗa haala galle mon Ayi. mbeɗa miijo ɗum tan ƴewne hawni wallahi no woti ko ɗum hawni joni mbeɗa miijo toon yidde ma won mi toon mbaɗɗa e tampere mawɗum aɗa selli wona ndangay no galle o ɓe jaɓe celli wona oɗon ndeeji wallahi mawɗum probléme ala mawɗum kay caɗele ngala ndangay en jetti Allah mawɗum ko mawɗum kay ɓeyden machallah setta alhamdulillah ndangay ko mawɗum kay jam nantan en wallahi ko jam suraɓe galleji jam nanami mi wayri toon seeɗa noon wallahi mi wayri toon seeɗa ɗum waɗi hakkillamo woni miija toon joni wallahi no woti komi jogorno ni somi paari joni mi yaharo mi yurno gallo mi ƴeewa nde tawno wayrudemi toon kadi ɗeɓat hamnade mi seeɗa e surtout hayne ndeeƴon nde mi yiiɗa wayru toon saka noon galle o kadi nde deeƴani jitta ko ya ƴeew kala kone kewta o bettatama wallahi no woti taw ko yeesma alangane dara kewɗa wonɗo tan ko nena meɗam mawɗo tan woni ɗo arsu kam han kadi ni to waɗi place o yiide heeɓi place mum o heeɓi place mum jooɗima jooɗima est ce que ko ɗum hulɓiɗi ko nena mawɗo woni ɗo tan ton gumimi joni ni aɗa andi dusnomi ɗo ko ummu omo kaldumi ɗo ɗe balɗe ummu geydi ngeydi ɓoy ngeydi o ɓi geydi o ok konko anno galle enne ngeydi ko musidɗo no feewi min pottinto ñanden mariage galle mamali en o jimomi hakkillam woni e makko on sanga noon mi ƴettodiri numéro téléphone e sukaɓe mbaɗanni tan wallahi amin kalde hen hande noon aɗa wiyetandemi galle ɗo mbiɗ ɗon ha fuɗɗi kono joni mbi gartu dusmomi ha galle ɗo mbimi noon komin kaldi mi wawa hodde galle to mi haalnanima komin kaldi ko mi haalde makko pour wona joom suudam dem naata e makko ko mbiɗa o wallahi konko no holli no jiiɗiɗo momi ni konko ɓuuri yidde joni noon mo jogui jinnam makko ko ɓen goni foof mbimi aha minne ala mo joguimi ɗo sowona ba abou somi ummi dusdema galle so mi ummima haɗam hoɗe gallamen nam ƴam baba abou ɗum wonno jondam garam gami ɗo joni noon est ce que mbaddi kam ɗo joni machallah a waɗi ko gorko foti wadde gorko hade ma wede ka gorko yota rési kono gorko ma resani on ko gorel wiyete tabi tampi ko célibataire noon andi mbiyatma célibataire ne woodi sali batede ne woodi salti batede kadi ne woodi wala hol wala goto noon e salti batede ko jaanuɗo ha resi ina wondi hen fine seeri on firti ko saltima batede o salti han kandi e on jaɓani asu wallahi a loƴƴima noon ɗoƴo ma ngo tampinima trop hokkole muusi allah kay foti ɗum tan ko teggidde ma fawna kam ɗum min mbaɗa hattani ala mbaɗa wawa waɗi an mi yiiɗa e dara muusma ɗum mbaɗa wawa waɗi e mam tottoɗo noon jaaha formé coɗa 10 colosar aɗa andi 10 colosar de ko wonɗum kadi no moƴƴe e mabɓe 10 colosar no moƴƴe e mabɓe no moƴƴe e guiye min saaha fof ƴemde no irtotono 10 colosar coɗa wallahi mabɓe moƴƴani kay wadde ko sotoy gatta no sama numéro mi sonnoye ma 10 colosar yo Allah rokku jam yo Allah fawnam ɗum teggitanma wiyamin tan ɓeɗo wel wiyamin tan wona nane nde jaada jumade mugarin ɗo moɗo ɓinguelam gari ɗo layi sa o haali haala dirmini aɗa so yumma ala e galle to eyyi ɓiɗɗo heewi waɗede koko muusi galle to wona ko mum pour que laaɗo e seydou soɓe deefi ɓe noddatama subhanallah ni ɓe ñamirtomo jooɗi omo daara ɓe noddatama wona bottari wona hirade waɗi ɗo mo waytuno hampi mi wima yaara men mbaɗi ko boni soɓe jeyani mi ala koɓe mbawa wadde ɓe mbawi undema ronni ha ɗara e mbaymo warde bon kono mi wima yaara wiyema sadi a wi ko galle bamma ɓuranma ewa mine kadi ɗa ko mbawmi ñawde toɓɓade mi wonani toon asu ayi ɓeeɗo kala ko miijiɗa ɓe cuusi ko ɓurɗum ndam min mi wawa famde moodi e seydou tan jiiɗo yumma e ba jiiɗa baba goto onon rotton joɗɗon ñamon o huccita e mon aɗan ɓen no mbawi warde nden
anani tawi ɗum ɓiɓɓe ɓe mbawi undema noon haw arta way ko warti tinna ay noon asu ay noon so ɓooyi a ñakkat fayde aɗan ko tawi mbimam so ɓooyi a ñakkat fayde ay droit mo Seydou jogui e galle o on droit muɗo jogui e galle o kala ko hay kudduɗi kamɓe poti droit kamɓe ɗiɗo poti e galle o droit ji caggal yaari noon ɓe batti hadde muudu yo ñaam battimo hadde yerde dokkanimo jaam ya toon galle o yeeye goo fof ƴetta gueɗal mum ko feere de an sa ƴetti gueɗal ma mi walluma mbaɗa investissement ayi ɓe mbima neɗɗo sa ala mo jewtitiɗɗa hokkuma haqqille a yooloto wallahi joni gadduɗa feere ko foti ronede moom aɗa andi ɓi ko ga gonmi wonani toon ko jooɗimi ga ho kamɓe ɓe gontoɗo o lalaɓe ɓe ko pertement yam min mi yahat mi wulla e maɓɓe gallo yeeye rondire goto fof nawa ko jeyɗo wiyam heeɓa ko jeyɗo mi tottuma jonɗa han nayyi ala investissement ɓurɗo e mawnude nen ɗon mi soɗama ayi won ganda kam haalino wiyete kam naafiki a faami ka pat ɗum paɗat noon te min mbaɗan ɗum ma yotto te ayi hay so jaam wonno e galle mon o bon galle o fotno ko ronede e kadi ko jinmi fammindema gueɗe kewɗe hande ne keewe aduna he ɗen gueɗe noon ɗe jooɗani kadi ɗen gueɗe Allah yiiɗa ɗen kadi kala mo ganduɗa hoorema dañiri noon debbo resiri noon debbo so renaki tan dewgal makko musoytu hakkude makko debbo musoytu mi anda noon an ɗum so tawi ɗum woni holɗum ndesa debbo gonda debbo tan manam ƴamodira debbo tan cikka kakkumano nen ɗo wayno leydi heeɓe so tan debbo a ƴami cikkata hankkadi koko huma so jamma yo ñalama yoɗo kawɗon fof ko komba kawɗon fof komba ɗum no andi kadi sappabo moƴƴani ranga debbo haadema resde mo yotaw ranga o ina laaɓi ceer waɗata noon waɗata wiyede debbo yotaw ranga debbo o ne laaɓi yotaw an gorko a humpitaki debbo a meeɗa humpitade debbo humpitade debbo ha para resa ɗum c'est pas beau ne teddida ne teddi no feewi donc min jetti comme sall jaaɓi min jettitako toon saabu nde min kalɗi ɗo joni de mi hollitimo min mbaɗa heeñi eyyi alhamdulillah eyyi so jaɓini kam tan mami ƴangi comme no jangguimami ɗo ni kalden hen jeeha kumona kam dewgal ngal hande mi ala babam wona an wallahi ala poɗɗo humde ngal koko wona an wallahi ɗum woni gonga ɗum kollin momi wallahi kon kono uji ɗum ala caɗele ñan jinnaɗe mbaɗi foof koɓe parɓe machallah nde minene mami haalanma eyyi mbiyamaɓe jinnaɗo ma koko paari min kay ɗo gomi ɗo komi parɗo hay soko joni joni soɓe jamiri min kumal ngal joni joni ɗum noon mami yetto toon mi yettinaɓe alhaali o surtout gueedi ko sehlam no feewi gueedi min goɗɗidoy kadi min baddi ko heewi wadde so Allah jaaɓi somi yi gueedi ma ɓeydo weerde ma ɓeydo kadi aywa newade inchallah joni min kalɗo uñaji nogas nen sayno tottama d' accord pour teŋe ɗe est ce que tottama machallah hi debbo de kam so teŋama ujunnaji nogas firti mbiyeɗa hankkadi ko sa hiyatinu ha ujunnaji nogas kam ko haalis eyyi ujunnaji nogas ko haalis debbo de sa ɗum fof wiya ko waɗe jungo ma kala kadi ko manque toon walla kaali eyyi ɗum ala caɗele ala muskil fof nane jungo ma timmanni i teŋe ujunnaji nogas heewi fof nane jungo ma kono tawde timmi ujunnaji nogas min somi yeehi kay fof ma hejjo jimi tan ɓe wutte baba en yo wutte mama en yo mandiɗno teme kuusa ga kurtuji noon fof min mami daro hen ha ɓe guitte ujunnaji ɗi ujunnaji nogas ɗi somi humama eyyi jimi ko jofo galle ay ɗum woni lawol a humanta kan goppa ton min manda jinnaɓe noon ko min mako min nandiriɗo ala humanta kan goppa ton min nandiriɗo sa firtide humanta kay addat fof tan mi haalanma goto fof nane jungo ma walla addat fof nane juuɗe ma inchallah nane juuɗe ma so humama kay a joftinto inchallah so humama tan a joftinto wallahi mi yalti guila ɓooyi ay mi yiyata mi hoota mi yettoyo ga eyyi ko lawol ko lawol ko lawol woni fof tan eyyi wallahi joguide mbasa ko lawol ko lawol a jarama merci yo Allah yob moƴƴere jarama a weltanama no feewi par ce que a fuɗɗima tigui tigui hankkadi ni jaɓɓude jaɓɓal gorko eyyi jaɓɓal gorko puɗɗa jaɓɓude machallah est ce que goram ndeysan oɗo affaire noon min kam to banggue hooram weeli kam no feewi e par ce que hankkadi mi andi cukalel nguel ko omo jogui pellital e tawno gorko so tawi tan haalani haala debbo ƴeewemo no feewi
andi wonɓe heewɓe hulnata ɗumen e resde tan goo ko poos tawa ala haydara guel ɗimme ngel woni hen ko korwe ɗe ngala simmi korwal noon sa korwal noon so ala simme neɗɗo no hula resde kadi ko goonga joni noon so Allah jaaɓi somi paari joni mami yaha to gueydi inchallah mi yiyamo aywa min toppito ɗum no ɗum humira machallah est ce que ay goram ndeysaan ɗo kadi sayginoɗo nda joom galle so maayi yo rone nen fortoto e yenande mum ɗo e rona ko hofot ni waɗat ni neɗɗo so maayi woppi jawdi da ronaka a hofot yenande ma a fortotako hawla anani ala yeye ya toon yo jawdi rone tout ça ɗo yeyra fof ko yeeyde yo yeeye ko daccuno rondire ha laaɓa ha wi ceer jawdi ma so ari noon kala hen ko kemmi momi attuɓe fof e juɗɗuma mi wima nani mi waɗanma ɗum jawdi wallahi mi sodanma nayyi e baali yeye anani mbatta ɗum e pompe mo dokkumami o wijja mi sohlani hay mbuɗuma wijja min kay mi oɗo wiyata ko woni milliarde mi jogoma mi jogo ɓiye moɓe kalko noon moɓe kalko moɓe gandu hasdagal moƴƴani wallahi moƴƴani an gila Allah fewnuma fewnorma ko arsuko arsuka joom arsuko ay joom arsuko ƴew regard mum tan ni tan eyi regard ma regard joom arsuko gorko no moƴƴe debbo en wiye debbo no moƴƴe gorko no kadi gorko no moƴƴe debbo inan famani aɗa andi nde feere ko nde feere haqqillam goto yonani joni koɓe ñiiɗi kamɓe tan ɓe jooɗe tan koɓe jiiɗi kono hande somi naati galle yo wul mbiɗo majjadi yo wul faari ɓen yo wul somi wulle makko tan akola ɗo suusa hamno te o bon momi dugde makko mi yiiloyo Abou Thiam hami yii galle o rondire surtout Abou Thiam heɓa gueɗal mum goto fof ya banggue mi haalanma noon ay sa joddimi Abou Thiam hoto wat maslaha Abou Thiam no yiiɗi affaire maslaha hoto jaɓ ɗum masla masla ko kasi mi wondade mabɓe yo gas mi ñaman toon mbiyam ñaman toon e mbeɗa ñama ɓe jarama goppi mbiyam eyyi yo galle rondire jawdi fecce woto fof nomo jeeni darnu koyɗe tan ijja darnu koyɗe ɗum kay wimani sa wiyama Allah kubar ko toon paari keɓa jawdi ma keɓa jawdi biye eyyi sa yettima kala koɓe mbima noddam téléphone mi adda sawru mi wadde e maɓɓe ala jeera anani wadde men darnu koyɗe aɗa ɗo je sa ari a wadde men mbiyata kada no wuurima kadi ha ɓuftede aɗani accu tan aɗani min ko miijimi mbeɗa wawi min ko miijimi ko ha mbimi noon mbeɗa wawi ɗo joni min soɓi yehimo mi lijjit mi ara coɗna kam nayyi be arande pullo kadi wari ɗum takkode ko jawdi pullo so ma e ladde tan andu ko jawdi wari ayi woni yimɓe wiyeteɓe kalifa ma Allah jarani wiide kalifa ma Allah ayi gila joom galle mon mono wi Abou Thiam kalifa ma Allah sukaɓe ɓe gila o sanke o fonno wi ndone ndonemo way timmani responsable ko gonga de afani da ho gonga ide moƴƴo gadduɗa kanko dal saha fof yo jooɗo so nguleki warimo galle makko o ara galle mon o jooɗo yo galle o yeeye yo yeeye darnu koyɗe yo yeeye ala takkusan ɗe haɗa ka terat inchallah kala ko namdi mbaɗen kala ko namdi mbaɗen he je suis prêt pour tout pour avocat pour tout wallahi hay avocat mi ƴetten neɗɗo yo ƴettu yo dañ gorko bawɗo wallu ɗum a meeɗi yi ɗum ɗo so gorko wallanima lorma nder tout cukalel wone galle oɗo ɓe gondi ko ɓawɗu deeɗi ko ɓawɗu deeɗi ɓe mbawɗi ñama toon yarani to sa immodu to haalano guiɗo tan keeɓi nder ene haalano woya suusa heege ñama toon yarani to suusa heege est ce que ɗum ne foti wonde min ɓerdam nde gasi ñamoɗo jarroɗo goppi wallahi ɓerdam nde gasi ene foti wonde ala ko woyi bonna ɓerdam nde oto woyi wallahi ko mbaɗi ko ala sa woyi e bonna ɓerdam nde oto woyande de fatou bari fota timde ñamde woppatu ala kono oto woyi oto woyi aɗa ɗum yoɗani babgal oto woyi sa woyi bonna ɓerdam nde ɗumene kayne sa woyi tan mi koyette mi wona cellu seydou ba kam ko ñamdaro tan rendata ko ñamdaro waɗimo noon on wayno duɗɗu korko on wayno duɗɗu korkor sa ardina reedu e lecco wiide rendata yo galle o yee sa woyi tan a bonna ɓerdam nde oto woyi min modou min mbaɗa hursini modou gila ko toharama ko anninira gila guinnirami modou babgal oto woyi noon an min babgal ala absolument ko waɗi ko yoɗani arƴe hedde oto woyannen i